جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب علومك وانشر علينا خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين كسورة البقرة andi ko fejjuno en wadano commentaire inde ne ciorte wongona andi de ciorteji ko benata ko na tawqifi na wonde ko Allah wi ne laado innirni ciorte wongol mane laado wi ko ningol innirte ko dun saye do ciorte wala rangol mari inde bus safa la wi suratu bani isra'il aw suratu qissat bani isra'il sifadin ma sura allati dhukira fiha al-baqara ma suratu al-baqara ma suratu ayatul kursi aske ko huunde wonde e der ciorte wongol be woni e nodditirde ciorte wongol aske nangol fo woni bagara ko fi qissatu bagara to bani isra'ila ko yewta ko ciorte wongol noddira suratul baqara donno arno ha dari den hontoni dari roden ulaika humul muflihun ko be do tigi woni malabe yani maleteedo ko di sifaji di beedo jogi di jikkuji di be jokku jikkinori do ko di do ko be kala wawdo ni ko beedo woni maleteebe kala non mo wonabe do harayo watta yila e hore makko taw hono non dum hudan lil muttaqin jonnon ko hombe woni muttaqina ko dum wi alladheena yu'minuna bil ghaibi go wa yuqimuna as-salata didi wa mimma razaqnahum yunfiquna tati والذين يؤمنون بما أنزل إليك ناي وما أنزل من قبلك جوي وبالآخرة هم يوقنون بيدو بيدو فو ديدو فو بيسي فور بيدو أولئك كو بيدو على هدى من ربهم بيدو وني بيوالي مورد إجوم مأبه وأولئك هم المفلحون كو بيدو تو وني مالتي كلام ولا وصفة دواري ومالتاك ko non anana be na ko Allah tun andi feewdo Allah ko Allah andi feewdo ko gonga kono Allah fenyina ni en ko mbo woni feewdo si Allah fenyina ni en ha gasi yiltitike kade en jodi ke en wi dabbito yu goddum go ara ko do woni problem on fa maza ba'da al-haqq illa ad-dalal ko non woni baawo gonga kan baawo peewangal so na majjere ande wi majjere den no wodi ko yete majjere ara ko fi ko liddondire mon ko pewa no wodi majjere ko liddondire mon ko ganda ka qur'ana mi do fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal andi do ko gonga fi mu gabeli majjere gonga kan no liddondire majjere den gonga kan no liddondire pewanga ani pewangal woni gonga gonga kan no liddon majjere den no liddondira kadi ko wiyete kon al-jahl fi muqabil enen fo wi majjere kono dalal e jahalu on fu ko majjere kono ko majjere sendirdi majjereji dido jahalu on ko ko yondire fi andal wano jangugol sifa din don ad-dalal ko majjere wiyeten kono ko majjere fi pewal innal ladhina tantina ben kafaru yaddube sawaun alayhi hina fota e mabbe a anzartahum awaji kebe wo am lam tunzirhum awaja kebe wo la yu'minuna be gomdinta khatama Allahu Allahu on noti uddi ala qulubihim kaberde mabbe wadi wa ala sam'ihim ikanande mabbe wa ala absarihim kagide mabbe ghishawatun chuddu o bumi don chuddu awa walahum hina wodani be azabu latti azimun musude wa minan nasi hina yimbe man yaqulu be no wi amanna billahi men gomdini Allah wa bil yawmil akhir nyalande sakitini ma hum bi mu'mini be wonali gomdinobe yukhadi'una Allaha hibe jamfo Allah ani ko non jamfo goddo jamforta Allah en yiltito toy mum walladhina jamfo ben amanu gomdimbe wama yakhda'una bi ala jamfade wa wama
sitay ko ka wars bena wama yukhadiuna wama yakhdauna bi ala janfada illa anfusahum sina wonki ji mabbe fi hondum Allah no dali man amila salihan fali nafsihi mo golli ko mo iko hore mo gollane waman sa asaa ummu bonni non kadi fa alaiha ko wonki kindun don fawi wama rabbuka bi dhallamin lil abid wama yashuruna kono be soali andude be ala janfada sina hore mabbe fi qulubihim hino ka berde mabbe maradun nafiga ko فزادهم الله اللهم بيدن بمرض نافقا والنونار ولو من ودن بأذاب اللت يليم موسى بما كانوا سبدونك بلاتنو يكذبون هب فنا سيكو يكذبونك هب فنا وإذا قيل لهم سبيبي أنا ما لا تفسدوا في الأرض وتنبنك ليد دي قالوا بين إنما نحن مصلحون منكم مؤجنوب ala hey watana ila innahum nakambe humul mufsidina ko kambe tigi woni bonnobe walakin siko woni la yashuruna bi su'ali andude ko kambe woni bonnobe wa idha qila lahum sibi yanama aminu gomine kama amana nasone imbe ben gomdinirni galu bi ya nu'minu emen gomdinirai kama amana sufaha wono ben jofobe gomdinirni ala hey watta ila innahum nakambe humus sufaha ko kambe tigi woni jofobe ولكن سكون لا يعلمون بأنده وإذا لقوا الذين آمنوا سبهور نري بينكم دين قالوا بيا من نعمن منكم ديني فننفوكو انفوكو انكوتو وإذا خلوا سبيرتك ما بيهي إلى شياطينهم كشيطانو جيما بهوري بما ببونكي قالوا بيا إنا معكم كأني وندي إنما نحن أندين من مستهزئون كمن جلن رأي بيجول بيوني Allahu Allah dali yastahzi'uhum ujalnoro yebe wayamudduhum beedabe fi tughyaninka bewre mabbe ya amahuna be wembo wadun do non woni ko wiyete ko majjingol lallangol ko sifani na itugul goddo wondo e pewal wona bay majjere are ko toñe wadi Allah non no itta wondo e majjere naba moy pewal ulaika beedo shtarau dhalalata be sodiri majjere den bil huda pewangal yani wattidi pewal ko Allah wadannobe kon fitra on be yetti dum be wattiti e majjere be do non famara bihat tonaki tijaratum julanka ko mabbe go ma kanu be lataaki muhtadina feewobe on de yiltita de aye jedo kawin alladhina kafaru sawana lay anzartum am lam tundirhu la yu'minu be do heferbe no fota e mabbe awaji kebe o awaja kebe o be gomdinta e awa konno non ko honno natube l'islam ben natiri na ke fere fo woni de yewtere do fewti ko none e hertido e heferbe ben ko bende yewtere do fewti ko be yewtere ne fewti na heferbe ben fo wandi ka wino quli ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna ben hefer be yanobe don andi aye wobbe sino firde be inama ben don be jetta wana abu lahabi abu jahali ben don ko andi ko benata ko mafhum ko fama ko joni sa wi gala ko non famete gala ko wi mafhum joni misdag man qala inna qala fulan kari jo wi yon non abu jahali en abu lahabi en walid ibn al mughira ben ko misdagu sifa be guli ya yal kafirun kono kala kefero yawdo hani vo mun on hewti don on don ko wondi hakkunde makko e julun ko lakum dinukum waliya din jokke dina mon kam men jokka dina men be fewata ko on noni don non gurana woni video innal ladina kafaru ben heferbe sawaa alayhim be hino fota e mabbe anzartahum wajidabe wo am lam tundirhum awajaki bela yu'minun be do hande kadi be gomdinta ko dun non joni ko foti awaji ke be awajaki paske be hewti none ko wiyete kon keferu timmal e keferan ka kun hande kadi be do be fewata ko dun non si hande kadi woni watti don honnu khatamallahu ko Allah wadi mande e be do khatama ko wiyete kon wano joni siko français be inna noti kono ko ombi ma uddiri joni ko wadun do ko wadugol mande bebe gomdinta ko honno be wada ka noppi wada ka gite wada ka wano joni no yewtir do ni ala qulubi berde den
deza malaika si norewde bedo yi kayidun do way deza artata do nandi bedo fewata naam o dun nawi gol Allah fermi fi tabe famu konone makko no hande kadi etape niveau kabe hewti don be hewti ko wete kon kamalul kufure ti hatirde ke ferankago be do yiltitata ko hande kadi ko dun si be do sawona lay andartam am dan tundirhum la yu'minun wolda e wola wona fotay mabbe no wala joni sa yewtude go do nayi atampina yore ma woni min nata sa fala ta wolna no fami khatamallahu hande non kadi baybe do woni sawana andartam lam tundiru la yu'minuna khatamallahu allah o mandi ni wadi mande way wasi ko wiyen joni ombi ala qulubin kabirde wala sammi kanande wala absarin ka gide risawatun wadi kom chuddu wani mande mandinande dum do anda o do jogi do sifa do wo ande kadi o do pewal na tayma ko ande kadi la alla fermi fita pewangal natu ko kambe fermi yo non fiya do bedo arobe be ngaddobe ti indare ri yasifo fo si beari dum ben ay a o do wan joni si tay association wadama fo naati o do wiminata ha andama joni pelletti o do natata jonno fi nyande be taw aru tampa noddugol non mahinga ka renio no anda winde do aba bedo be tawaka ton fi fotingo limbe be nawi gol Allah wadi joni fi tabe nan haray si Allah wadi dum do fermi gite den fermi noppi den eduya hore le himo noddude be haray ko honno won nafa fermi fi tabe no feew onoddabe kade pe wangal wata wonde bayli Allah ko dali wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid naam Allahu la taaki ko toñowu jiyabe makko ben naam wa minan nas naam hino yimbe man yaqulu amanna billah ko dun si qur'an ay o do nasi do ko minan nasi o wika kono ara inasa ara ko gomdimbe no ara nasa ara ko ko yimbe ben fo wona yewtede no ara nas hara ko munafiqun wano o nas do ndaren ko nas hon dun ni ko nas gomdimbe ga ko munafiqun wa minan nas hino yimbe man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir naam hino yimbe to menen meden holi Allah ene la do nyalande sakki enen ko men gomdimbe ko men julbe naam Allah dali honno wa ma hum bi mu'minin be do be lata gomdi be andi o nasu do ko munafiquna wana wiyede parce que be do be fenyini ko gomdinal kono bay Allah no andi ko woni der mabbe ko be suudi kon o fenyini no woni be do be gomdinali jonno be yukhadiuna Allah ko fi jande den do wi be jamfo Allah ani kono koy be jamfo dina Allah kono jamfa kan be woni e wadde kan koy hore mabbe jamfa kan koy hore mabbe heltata ko dum Allah dari do wal ladina amanu be jamfo kadi gomdimbe be fi hondum sitay ayi goddo do wonni makko ene woni hunde wotere fo koy gomdimbe on tigi no ma jamfaade do ya andude ko dum no wi honno wa minan nas man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bi mu'min fi honnun di o amanna billahi bil yawmil akhir wa ma yukhadiun ko fi o iman mo be fenyinir do nafiki ko dum hulbinori buri kefero paske ajulay o julay a horay o horay ay hay jihad o ya hay jihad kono ko sendi diri on non dido kanko ko ya hanta jihad ko fi darnu gol yimbe benta be habu no wa ma huno ben julirde ne fewndo ni laado masjidi dhirar be mahi ko julirde maha kono julirde nen ko fi saka golim be yawgol ka julirde ne laado Allah ko dusi de ma julirde ha jonno wodi ndo no fewli ti fanda naam make ko jonno wa ma yakhdauna kono be wombe jamfaade wi gol jamfoto Allah jamfo julbe ben wa ma yakhdauna illa anfusahum be ala jamfaade se wona hore mabbe andi pullo wi jamfa ko ciegowel wonte gi jamfi ko ngarta ha hore mum wa ma yash'urun bi su'ali andude si be anduno ko hore mabbe jamfoto jamfa kan arto yaye mabbe be wattano dum jonno be fi gulubi hino ka berde mabbe maradun nawnare kono ko nawnare on dum nafiki yagal angal pewal
angal nun dal angal tawhidi ko nen nawnaare be jogi fazadahumullahu allahum be dani be marada nawnaare nafiga ko honno be diri be ko tertibe hande kadi o tertudi be hore mabbe wano joni ya do goddo laanani mo tuzur be wolanaama wadu hunde kari wadu hunde kono sayi hata yo fewa tertudaama fes do ini ma e kari o terta wolana fi makko fes wala hum be do non hino wodani be azabul latti alimul musud bi ma kanu sabu ko be lati no ko yakdhibuna be fenna non aske be feni wi ko no woni hunde de ala e mum no wadde ko ala e wadde ko fenade dun non e mo mari latte mum aske ko dun sigurana wi ya ayyul ladina amanu lil ma taquluna ma la tafalun kono yo gomdi be kono wolanton kon watta ko joni sion tigi woli ko watta ko kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la tafalun naam hey. Wa idha qila lahum be be fud ka fudino wede alladhina fi alam amanu wa ma yakhda'un naam be honno man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah wal ladhina amanu ma yakhda'un fi qulubihim maradun fazadahum wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun wa idha qila lahum andi be ko be do non joni fa si be wi anama la tufsidu wa tabunnu fil ardi kalidi qalu bi wi inma nahnu ande men muslihuna ko men mojjinobe reformo andi rezi mardo ko be fejjinobe ko bombe ko men woni mojjube haa wono ko wota be ma hara ko bobbe no boni budi fejjube naam jonnon be ko buri kon sa yi aden jantoto ko menen woni mojjinobe ko menen woni mojjube haren wodi ko hakkito na don ti wolata kadi do e o aye do ay nyamal ya wala kacho o fami wonde l'islam on ko ari ko fi ngurnda o arali fi wi gol wono gol tun e julurde ma jodo tun no jogi jikiro l'islam na dum arde islam ko fi ngurndan kala ka ngurndan da wonta don ko dum o ari fi mu jon do ko wi latu sidu fil ardi wota bonnu ka leedi wono joni son dari di societe miniere ko nube woni wadde ko bonnu gol leedi nimbe woni parce que ka yimbe jasa en rema en wura mabe hoda nay mabe nea no fu joni si be wi be rewi don dum don fo boni ngi poussière wi nawnaare ko yimbe woni hebude dum do fop ko ifsad fi larde parce que natija on de ledde de be woni wuttude dum do fop no mari impact e gurdan neddanke on Allah hay bi'a on leydi ndi mo wi ta on bonno wono di poreji ko wi zengi den ko dum si tay joni kous ozone be ni hino toujours no duitaade fi hondum parce que ko su tasarruful insano ko yimbe be woni e hutorde ka hore leydi ko ko woni tampinde ko woni bonnude yonno Allah wi la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun di societe miniere do fo ko non beari ko beenata ma beari ko fiyobe wallondire yimbe leydi be maari mojjingol me wada nan hunde kare wala ko fenade wa zaqila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun no menen ko men ari do ko wallugol yimbe leydi be beara hida darnuno beerado maadon men darnano wete nokku go buri dum do fenade be ya habe wado ya ko buri bonde ko ka wonno daado si be so men bori ledde de awdon de men jonni tayon fenade be ya be yetta buudin kambe laam gumbe fotta be nyaa Allah jonno se ndari won yori laamoji dum be e accordji ko wadano ko fi miniew fo meden respecte accord international non ben don na be ngari wi ko mojjinte nugol ida gila la to sid galo inna ma nahnu muslihun allahi ala innahum hey wattane ila be humul mufsiduna ko be tigi woni bonnobe naam yimbe be watta ila wa alaikum assalam wa rahmatullah be welden gal ha way wolude yetta wawbe wolde tum bakata komu ka wontiri o kono hara kuude den ko kuude firawn naam
ala innahum hey wattane ay ala do ko littan bihi no ay ko wigol hey andi sonti gi no welsenti no ko yo watta ila innahum tinti be do humul mufsiduna ko be tigi woni bonno be yani bonno ka hore leedi do ala sina sin di societe mini o tu poussière ko na nauna je poussi no ba ko baa mun ko di poussière wondi do hay sa wuppi la bata kalilu da woko tundi be do non non nama ko argol ko wallugol himbe leedi be fenande hay kuran himbe be ngala laawi ala ndiyan ala fus sécurité ala jon non ka be remay no do be heba ko be nyaama dum kadi be lanki de ko no woni nafude jon non gouvernement holorado on ko innugol menen men itti laamu wannobe akore be do menen ko menen woni mojju ben kono be do men protéger be ala innahum humul mufsidun kambe tigi woni bonno be walakin la yash'urun ko woni tun be so ari andude ko hakke do no way wasi ko wigol awasi be andari kon ko be woni wolude no be andari ko awa yimbe devoilama ko be woni wolde kon no rena ko do laya shurun kambe be so ali andude wonde ko be woni wolde kon ko bon ko kambe tigi woni bonno be be andari kadi yimbe be ngandi dum don wa idha qila lahum sibi bi ana ma aminu gomdine kama amana nas wono yimbe be gomdine ni qalu bi ya nu'minu emenen men gomdine kama amana sufa wono be jofo be gomdine rini menen o ebbindiray me andi wono joni sen dari fewno nelado be arayno be na nelado menen men falama gomdinde kono an joni be dari wombe takko mabbe be yimbe be ala e fusi joni simen gomdine jettaame menen be do foyna me dem fota wala e min menen e martaba men on fo wadda damen e beedo wala joni ene ko yimbe be watta kon ko benen woni lasili be beedo na lasili hambu woni la na lasili ko mo na lasili wo ko haray ko biddo ngiyaado kono hay on paske qur'ana ko wi ko wala gad karramna bani adam teddini ne danke on joni non si an ngawi alla ko teddini kon tedda ko antun teddinta teddata dum nana baba be na wo inni teddinta goddo warma ko ne teddinta be ni alla piji din fof o tumbu o ombi o joni bani adam ande nan ko teddungal ko tumba omba teddi tentinde no teddini goddo si wadno adani mo nyamete tumba omba be na teddini kari mo o defu o tumbi o ombi be ni joni si ko le munne no tumba omba kalde seta hetta siko banana no tumba omba kan hobata nya siko mango men siko tiga men siko maro donc holli alla no te wala gadi karamna bani adama on hay siko piji gollitirtedi din sayi a tawa e mo teddi teddungal ne dan kewno feñe mu ala hey wattane la innahum no be wombe wiide menen men gomdini tawa no be daybe gomdini hum sufa kambe tigo ni njofobe kambe woni daybe walakin la ya'lamun kono be anda wonto be ando ta dun non ko si hewto e gadar ngal wiyama aware non mo be yi'a hetta kuude mun den don dun si imamul hasan be maaki al yawma amalun bila hisab wa gadan hisab bila amal imam ali maaki on dun al yawma ta'maluna wa la ta'lamuna hande on gollay ko non anda wa gadan ta'lamuna wa la ta'maluna jango non on anday ko non ran gollata du wadi joni on misal wono joni goddo mo jogi o towal fokkete tu wari o tay goddo ndari weni gonno wi ko sonnaaje labado wi jaw place no wodi e se daari tay goddo ndari gonno wo ko jawdi oy place no wodi e seeda inni kombo woko bibbe jaahu oy place no wodi e jaawi we seeda be arwe tay goddo ndari be inni kombo woko diina ko yoto wangal heewi naam waaki don o waaki don diina be seeda arta fon dari be ni gonno wondo be ni ko baara be no kon labbitete do woko diina o habbe mi yeltito dina ko da no lanni baya dural dina yewti do lawiki ani ngurdan neddan kewnga wona yewtede
yonti giwatana alila ko hanyande ko dun sigurani fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka alyawma hadidun fa on do yimbe be golla be anda hay gomdin be ben goy fayda be anda be ko be non hare kono si wona dun hada no sikiti no golla no gasa no gasa no ara ko ni woni re eta woy ko no wanti perdali وإذا لقوا الذين آمنوا سوي يا به هاوري به يمبه غومدين به قالوا يا آمنا من من غومديني نعم ماني فو وني غوتو يا فو كو انجولبه فو كو هوندي ووتره نبي ادو كنا فيجيبه وإذا خلو إلى شياطينهم سيبيل تيتوي كنون هوري به مابه بينك شيطانوجي خلو إلى كو سيبيهي كمابه خلو به ما فيه كو ودو دي امكو قالو بي انا بي انا نمين ماكو وانا واندي بي من ياتا توكو اندو البروغرام جي مابي انما نحن اندي تو منين مستهزئونا كو من جال نراي بي واني نو اي كو قد دارتا ايه كونون ايه كو قدانا كو قدان بي جانغتا كاكو دون بي جانتا yibe ko do woni hagiga onnani wakile o jalno ray on tigi woni aske si ko hagiga si mo holi ko hagiga o tawte ko mo anya hagiga no anun dal hay wujjube wujjoybe be si be sendude hakkone mabbe be wujjo si be arti be sendude ko benata sendire nun dal yonno kambe giti yonno be hendori a ko dun si benna ubenen menen holi ko onno ko woni gonga kono tawtama kono wadi tawta parce que o jalnorte woni innama nahanu mustahzi'un menen men jalnoray be woni ko dun si goddari tayda wala hunde e ko dun do woni so be on o tawta alima ando jalnorte woni jonon allah walla yastahzi'u bi allah on jalnoroyebe wa yamudduhum ubayda be fi tughyani e bewre mabbe den yani opodana be no woni nokku ayya gaade mojjo teeda ni o maya ara mojju ben hebata balde tawa lorrowo bonnowo on wura don ha qur'ana wi innama numli lahum liyazdadu ithman ande de menen ko men nettirani be ko fi be beedo bakkaru fi tughyani e bewre mabbe den ya'mahuna be bembo ulaika bedo gila ka foddino den do honno wamina nasi man yaqulu amanna billahi ando fo ko sifaji munafiquna tum qurani do wiyali nafiq ko dun si nokku gose o wi id yaqulu almunafiquna wal ladina fi qulubihim marad ben do wona nafiqi kono ko hibe gomdini kono ko findenen no loyi yani ala basira si be heddodi e mojju ben hibe mojju si be heddodi e bombe be ben non kadi battina e mabbe kono si aretun الذين في قلوبهم مرض حيفوز ارالو من نكو نافيغيبه نو وانو من الناس دو اندو يالي نافيغي كونو صفه كو ادي كون هولي وند كو منافق اولئك الذين كبو وند بين اشتروا الضلاله بالهدى سوتير به ماجير ندم بيوال يعني واي واس كو بيوال غابليه فيوغول موجوغول كو الله ودانو به كون بي جيتي دوم بي واتيتا وانو غودي كي تورتا بيجي بوندي باي غود هاي غوتو جيبي ديناكا اي بونكي si on tigi ekkitike ndaar ko ittata ko Allah jonni mo kon ko moji ko dun jettata watti tariya ko non Allah yistara dhalalata bil huda yo non be sottiri majjere nden pewa yani be itti pewangal be watti place majjere nden Allah yi bedo fa marabi hattijaratu bedo julanka ko mabbe gun marsali wa ma kanu muhtadin be kadi non be lataaki ko hambiti be fe yani be dabbali pewal kadi صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون